الدرب على اللحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamu rahimahullahu ɓe maaki, باب الضرب على اللحن. Baabu damal tawngal hino ari senngo ley muuɗum, yewtereeji ɗi hino ɓanngina, الضرب, piigol ngol, على اللحن, e dow ñawnugol ngol maa ñawingol ngol. Bi ma'ana janngirgol karfe ɗen maa binndi ɗin e noone no ñawre woniri e majji. Amma sansugol harfeeje ɗen, ka wi'etee saawiya sa, maa ka wi'etee daawiya daa, ñawingol harfeeje ɗen, bonnugol harfeeje ɗen, maa ɗum bonnugol mase ɗen ka jumlaaji, ka konnguɗi, ka masetee fataha, masa kasra, bonna mase ɗe. Piigol, bi maana ne'eteeɓe mum ɓen, amma ɓiɓɓe muuɗum, maa fayɓe muuɗum jannganaakuuɓe, sabu bonnugol maɓɓe janngin on, anngal sellingol janngin on. Foti non ko anngal sellingol harfeeje ɗen, sansugol harfeeje ɗen. Nde wonnoo oo ɗoo luga, bal lugaaji ɗin ɗi fof pet majji, si tawii yaltirgal halfere nden bonii, haray ma'ana on bonii. Lugaaji ɗin ɗi fof pet majji. Tentii non luga Aarabu on, tawɗo ko kanko woni luga Islaamu on. Luga Aarabu on, ko kanko woni langue Islaamu on. Goɗɗo yiɗi ɗum woo, o salii ɗum woo. Goɗɗo yiɗi ɗum woo, o añi ɗum woo. O weltori ɗum woo, o monii ɗum woo. Ko honno Allah inni, "Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya." Idan, ko ɗum waɗi ɓaawo ɗo hari salafu saalihi ɓe toppitinoo fii nden toɓɓere ko moolanaa, hinaa sifa ko jamaa on yawitii hannde kon, luga Aarabu on, haa tenti e ndey leydi ndi wonɗen e muuɗum ɗoo hannde, nde wonnoo aduna o woni alamul madda, aduna fii jawdi, hannde ko fii jawdi woni ko ardinaa e piiji ɗin fow. Ko ɗum waɗi hannde yimɓe ɓen haajaaka, wonaa mawɓe, wonaa fayɓe, etagol jannga luga Aarabu on, fii nde wonnoo ko kanko woni luga Islaamu o, kanko woni langue Islaamu o. Seedee muuɗum defte asiliije ɗen fof, Qur'aana on e hadiisaaji ɗin ɗi fof pet majji, e defte fiqhu e tawhiidi e ko nanndi hen, a yi'ataa defte kiɗɗe ɗen, asiliije ɗen, tawɗe ɗen ko e ɗen ɗon wonaa ƴetteede ka tawata ko deftere, wonaa deftere Aarabu. Ɗum a yi'ataa ɗum. Ɗum ɗon goɗɗo yiɗi ɗum ɗon woo, o añi ɗum ɗon woo, o weltori ɗum ɗon woo, ɗum metti mo woo, ɗum ko non woniri. Ko huunde nde o sansotaako. Tentii non e faamugol luga Aarabu on, no tawa e ko wallitotoo faamugol Qur'aana e Sunna. Tawa e ko wallitotoo faamugol diina kan. Naam, hay ko wonɗen janngude ɗo, neɗɗo tawɗo no kelɗi e luga Aarabu on, o yanngotaako haa ko feƴƴiti. Hollaa si on tigi no faami luga Aarabu on, haray mo faami diina. Hollaa ɗum. Kono kadi, faamugol, faamuɗo luga Aarabu on, si o eɓɓindanike, Allah tabaaraka wa taala udditanii mo, faamugol makko nassuuji sariya on, Qur'aana e Sunna, no weli fii ɓuri on neɗɗo mo faama luga Arabu. Ɗum la shakka. Sikki alaa e muɗum. Sikkitotaako ɗum si wanaa amma mawnintiniiɗo maa majjuɗo. Gooto e ɓee ɗoo ɗiɗo. Mawnintiniiɗo mo jaɓataa goonga, ko wiyetee mawnintinaare ko salagol goonga, batarul haqqi wa ghamtun nas, maa ɗum neɗɗo majjuɗo. Wano Shaykhul Islam kan Ibn Taymiyya rahimahullahu ɓe maaki, kamɓe ɓe maaki anndinagol luga Arabu on ko fardu ayn. Kamɓe ɓe maaki ɗum ko fardu ayn. Kono ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Kamɓe ɓe maaki on itibar ɗon, anndinagol luga Arabu on ko wajib. Ko ɗum ɓe taski kamɓe Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Idan qala rahimahullah, babu darbi ala lahn, piigol ngol e dow faljereeji ɗin. Faandaare nden ɗo non ko piigol ne'eteeɓe mum ɓen, tawɓe ɓen no feppondiri e piggal. Ay, goɗɗo ƴettu ɗum ɗo inna, kanko emo janndude mo ko baaɓe o piyay ɓe si ɓe faljii ma ko nanndi e ɗin piiji la. Jon hakkil fof no anndi wonaa ɗum woni ko faandaa. Qala rahimahullah, haddathana Abu Nu'aym, qala haddathana Sufyan, an Ubaydillah, an Nafi', qala kana ibnu Umar yadribu waladahu ala lahni. Imaamu rahimahullah o addi oɗo asar, o ƴetti mo e Abu Nu'aym, on ƴetti mo e Sufyan, Sufyan rahimahullah o ƴetti mo e Ubaydillah, an Nafi', Nafi' ko geɗal Ibnu Umar, qala o wi'i, kana laatino Ibnu Umar, laatino Ibnu Umar, Abdullahi ibnu Umar, yadribu, himo piyayno, waladahu, ɓiɗɗo makko on, ala lahni, e dow ñawingol jannginji ɗi, e dow ñawingol janngin o, amma ñawingol halfere nden ma ñawingol mase ɗe. Himo piyayno ɓiɗɗo makko on e hoore ɗum. Sifiiɗo ɗum ɗo on non ko annduɗo waaqi on, ko annduɗo yanande nden, ko waɗi non ko ne'aaɗo Ibnu Umar. Ko ne'aaɗo Ibnu Umar radiyallahu anhuma. Ko ko humpiti o woni yewtude fii muɗum. Hay ɓaawo ɗo ka meɗen ɗo, mam men ɓen hari ɓe toppiti fii ɗum ko Mawlana, e embere ko ɓe taaganaa kon. Embere ko ɓe taaganaa kon. Ko wan non Allahu nanngitirta neɗɗanke ɓuri ko o waawi kon. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Si tawi taaga on wonaa welsindaare haɗi on tigi feƴƴa ɗon, Allah nanngitirtaa mo ɗum. Ko tawaa ɗum e ko Allahu tabaraka wa taala ɓannginani en. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɓannginani en. Kadi ɓe toppiti fii ɗum ko Mawlana, ko ɗum, ko ɗum addi jannugol ba janna sigi. E ko nanndi hen, yaara non, yaara non, yaara non haa hewta ka hewti ɗon, ko toppitagol fii oɗo maana. Naam, ɗum ɗo tindini hittugol fii aynitagol e janngin Aarabu on, tenti janngin Qur'aana on e hadiise on. Janngin Qur'aana on e hadiise on. E ko ɗum karamokooɓe ɓen ɓe maaki ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Kala fenuɗo e hoore an, hara ko o tewiiɗo, yo hebilano werde makko nden ma pilaasi makko on e yiite ngen. Karamokooɓe ɓe wi'i sansugol mase ɗen ka hadiisaaji, ma sansugol harfeeje ɗen no naati e nder muɗum. Annon sa sansi masal ngal, ka masal sansi wo ko heewi kon maana on sansike. Jooni non ka ɗum ɗon sansi wo anndi hara wonaa ko Nelaaɗo wowli kon hannde kadi on ɗa wowlude. Ko ɗum waɗi janngugol oo ɗoo ko wonɗen janngude ko laa budda, ko ɗum karamokooɓe wi'i ngaameelo e ko nanndi heen waawataa heɓude ngal ɗoo ganndal. Laa budda toppitagol tiiɗungol. Laa budda wattangol hilla moolanaangol. Tenti janngugol oo ɗoo Qur'aan e janngugol hadiisaaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam. Sansugol harfeere, ma sansugol mase, ko tawa ɗum e sansugol haala kan. Ko tawa ɗum e sansugol haala kan. Tenti ka dewe, masala wano noddinaandu, sa nani noddinaanduuji yimɓe buy, e darnaanduuji yimɓe buy, e ko nanndi hen. Sansugol harfeeje ɗen, ma pooɗugol ka pooɗetaake, ma ko nannditata e sifa ɗum. Wano goɗɗo arno, no inna goɗɗo arno lanndi Imam Ahmad bun Hanbali rahimahullah, fii waɗugol lahan ka noddinaandu. Ana bonnugol Amma harfeeje ɗen, maa mase ɗen, maa pooɗugol ka pooɗetaake, e ko nanndi hen telen ka noddinaano. Lahan feƴƴutuɗo. On saa'i Imaamu Ahmadu lanndii mo, "Ko honno wi'eteɗaa?" O inni ko Muhammad. Ko Muhammad. Karamokooɓe ɓen, Allahu tabaaraka wa taala no okki ɓe hikma. On saa'i on, Imaamu Ahmadu lanndii mo, "Hiɗa yarlii nde goɗɗo noddire Muhammadu?" Si goɗɗo noddirii ma non, hiɗa yarlii? Innde nden ko Muhammad. Ka, si goɗɗo ari inni Muhammadu, a nootto? Hara hiɗa yarlii? La shakka, hara a yarlaaki. Zan haray ɗum ko piiji wattanteeɗi hilla e muɗum. Woɓɓe goo a nanay no sabita ɗum, nanga jali, ko nandi hen, kono na ko welsindetee fii muɗum ni. Jalgol ɗum, si on tigi Allah tabaaraka wa taala faabaaki mo, liɓay mo e nambara mo wonnaaɗo hakkunde makko e Allahu, amma himo anndi ma o annda. قال رحمه الله: حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن كثير أبي محمد عن عبد الرحمن بن عجلان قال، oo ɗoo maaki, مر، feƴƴuno، عمر بن الخطاب رضي الله عنه، o feƴƴiri، برجلين، e worɓe ɗiɗo، يرميان، tawi hiɓe fampaade kamɓe worɓe ɓen ɗiɗo. Hiɓe fampaade kamɓe worɓe ɓen ɗiɗo. فقال، wi'i، أحدهما، goɗɗo e maɓɓe، للآخر، o wi'ani oya، أصبت. أصبت. O أصبت, sa ndaari mun ɗo ɓeyda en ɓanginande lahan mo o faandi ɗo. أصبت mo o windiɗo ɗo. Ko sa on ɗo, ko honɗun e sa'u? Ha? Na. Tawi hana wi'ugol a hawriti, wonɗo fampaade, a hawriti. Ko o sa ɗo gollitirte? Ko hombo gollitirte? Ko saad reedu on gollata ɗon. Kanko o inni أصبت, o gollitiri siin, pilaasi saad on. Tawi Sayyidina Umar no feƴƴude, رضي الله عنه. On saa'i, فقال عمر، Sayyidina Umaru maaki, سوء اللحن، bonugol faljol ngol, bonugol paljol ngol, أشد، no ɓuri tiiɗude, من سوء الرمي، e diini bonugol fampagol ngol. Neɗɗo wooputude ka o fampii ɗon, no newii ɓuri o wooputude ka janngugol makko harfeeje ɗe. Bonugol paljol ngol ka harfeeje luga Arab no ɓuri bonde e diini wooputugol ngol e fellande nden maa e fampande nde. Jooni en anndi ko honto o woopi ɗo ka lahan, honto lahanu on woni ɗo? Oo ɗo kalima أصبت, en anndi ko honto lahanu on woni. An non ko o faandi ko a fiɗi, maa a hawrondiri, mi ana a fiɗi. Tawi non sa mo o gollitiri ɗon o, wonaa on ɗo woni, wonaa pilaasi makko on non. Naam. Ɗum ɗo ɓeydi en feññinande ko woni faandaare nden lahanu on ɗo. Zan haray on tigi wattana hilla e muɗum moƴƴa, o eto tenti e fee Qur'aana on ko ɗum waɗi. Wallahi kenen yer ko on tigi ardotoo kon tawi no huli no maapi haa feƴƴiti ko wan non. No anndi bononda mo wondi e muɗum on e yoga e harfeeje ɗen. Haray labudda on tigi eto moƴƴa hara welsindaare, si tawi wonaa welsindaare, sikki alaa no gasa goɗɗo inna ɗo jooni no woodi woɓɓe goo, mahaariji maɓɓe on no feeñi ɓoylagol e ko nanndi hen, harfeeje goo no ton ɗe ɓe waawataa ɗe wowlude fayda aslan. Hay si ɓe anndi no ɗe wowlirtee, kono wowlirgol ɗe no ɗe wowlirtee non, ɓe waawataa. Karamokooɓe ɓen rahimahumullahu ɓe maaki ka fiqhu, si tawii wonii ko jikku, maanaa ɗenngal ngal ko non wa'i, ɗenngal ngal ko non wa'i, on tigi etike, waawaali sansude, haray o nanngitirtaake. Jamaa on kadi ko yo wattan hilla e ɗum ɗo. No yimɓe buy yaha juulugol ɓaawo yimɓe kay yaha ono ŋerma. Ɓe wowlataa halfeeje ɗen haa sella, ɓe warrataa ne. La. Si tawii wonii ko non on tigi tagiraa. Hay Arabuɓe ɓen no woodi woɓɓe e maɓɓe, masalan, wano Misriyankooɓe ɓen, no woodi harfeeje fayda ɓe, hay karamokooɓe maɓɓe, professeur ɓe maɓɓe ɓen, fayda sa nanii no wowla ɗe, no tawaa e no anndorta oo ɗoo ko Arabuujo Misriyankeejo, nanugol, si tawii ko a faamuɗo, nanugol no yaltiniri halfere nden non. Tan haray ɗum ɗon kadi on tigi wattanay hilla e ɗum, hara on tigi nanngaali sattingol haa moƴƴa nannga. Hayda wonaa an woni saatande imaamu. Naa saatangol imaamu wonɗaa juulirde ɓaawo makko. Saatugol janngin ko feere, juulugol ɓaawo goɗɗo ko feere. Tan naa saatangol imaamuɓe wonɗen arde juulira ɓaawo maɓɓe. Ɗum ɗon si hewti, ɗum no ton, waɗooɓe ɗum ɓen no ton. Ka ɗum waɗetee ton no ton. Maadaama kanko woni imaamu raatib on, aɗa juula ɓaawo makko. Maadaama lahanu on wonaa o bonnoowo ko feƴƴiti, juulu ɓaawo makko, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال رحمه الله: باب الرجل, on gorko tawɗo, يقول, himo wi'ude, ليس بشيء، ليس بشيء. Goɗɗo inna ليس بشيء. وهو, tawi kanko, يريد, ko o faandi, أنه, ko wonandema ko o inni kon wonaa hay huunde, ليس بحق, wonaa goonga. Imaamu on, rahimahullahu, faandaare makko e tarjama on, la Allah, neɗɗo inna jooni, o innana huunde, o innana huunde. Masalan, o inna ɗo jooni ɗum ɗo, o inna jooni, misal, ɗum ɗo wonaa hay huunde. O inna jooni ɗum ɗo wonaa fus, naa huunde ɗi. Ka haqiiqa ɗum ɗo wonaa huunde. Naa goɗɗum ni? Ko goɗɗum. Kono o inna ɗum ɗo wonaa hay huunde. Bal no woodi woɓɓe goo, masala wano karamokooɓe hadiise ɓen, on nanay hiɓe yewta fii karamokooɓe goo, ɓe inna هو ليس بشيء. Ɓe inna on karamokoojo ɗo wonaa o fus. Wonaa o goɗɗo? Ko goɗɗo. Kono ɓe inna ليس بشيء. Gollitirgol on usluubu, on kalima no selli. Tippude e faandaare gollitirɗo kalima on. En janngi sifa ɗum ko waɗɗaa ɓaawo ɗo. Na'am. O inni, باب الرجل يقول ليس بشيء. O wi'ana huunde, wonaa hay fusno. Maa o wi'a neɗɗo, fii neɗɗo, kaari wonaa o fus, wonaa o hay huunde. Tawa ko honɗum woni ko o faandi? وهو يريد أنه ليس بحق. Taa ko o faandi ko wonde huunde wonaa nde goonga. Si ko haala, o inna kan haala wonaa fus, wonaa ka hay huunde. Ka haqiiqa le ko ka huunde, kono tawa ko o faandi kan haala ɗo wonaa goonga. Si tawi ko goɗɗum, o inna ɗum ɗo wonaa fus, bi maanaa taa ko o faandi ko ɗum ɗo nafataa fus. Ko goɗɗum, kono huunde ɗum nafataa. O inna kaari wonaa o fus, tawa ko o faandi ko wonaa o fus e fee ganndal ngal o woni nodditorde ngal. Karamokooɓe hadiise ɓen, ka mustalahi ɓe heewi gollitirde ɗum. Wi'ugol kaari, hadiisaaji makko ɗin sellaa, ko fenoowo, ko ma, e ko nanndi e ɓe inna kaari wonaa o fus, هو ليس بشيء. Naa si faamike. Zan kalima on hino selli. O addi dalil on, kanko imaamu rahimahullahu, قال حدثنا أحمد بن صالح، قال حدثنا عتبة بن خالد، kaako عنبسة بن خالد، قال حدثنا يونس عن ابن شهاب رحمه الله، قال أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير، أنه kanko سمع o nanno عروة بن الزبير يقول: قالت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم، Neene Aysa maaki, سأل lanndino ناس yimɓe, النبي ɓe lanndi annabaajo on صلى الله عليه وسلم عن الكهان fii ndureeɓe ɓe. Yimɓe goo lanndino Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم fii ndureeɓe ɓe. Riwaaya goo e hadiise on, ɓe wi'i, ɓee ɗoo no yewta men goɗɗum ɗum waɗa. Ɓee no yewta men goɗɗum, kenen ɗum waɗa. Ko woni ñaawoore yewtere maɓɓe nden? Fa qala lahum, Nelaaɗo maakani ɓe, sallallahu alayhi wa sallam, ndureeɓe ɓen, laysu bi shay'in. Laysu bi shay'in. Wonaa ɓe hay huunde. Ɗo ena yewtere Nelaaɗo ni, sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki ɓe, ko fii yimɓe ɓe lanndaa ka, wonaa fii yimɓe? Ko fii yimɓe ɓe lanndaa. Ɓe jaabii honɗum? Wonde laysu bi shay'in. Ɓen ɓe lanndi ɗon fii mum, ɓe laataaki hay fus, wonaa ɓe hay fus. Faandaare nden honno, wonaa ɓe yimɓe? La, ko ɓe yimɓe. Kono faandaare nden, kon ko ɓe woni e mum ɗon wonaa fus, ko hino kontoree. Haala maɓɓe ka wonaa goɗɗum, ko hino kontoree, ko hino hoolee, ko hino jogitee. Idan wi'ugol si goɗɗo ko ɗum waɗi, si goɗɗo wowli haala, an wota fir haala ka o wowli kan. Accu kanko o firane haala ka o wowli kan. Ko an non, arrawi adra bima rawa. Filliiɗo on, yewtuɗo yewtere nden, ko kanko ɓuri anndude ko on o faandi. No tawa e faljereeji yimɓe, ɓay non enen en yiyay goɗɗo, enen hiɗen anndi ko kaari miiji. Mo anndi ko goɗɗo miiji, so wowli hay hara hinaa ko wowli kon o ɓuri anndude. Ɗon ɗum ɗon ko noone e faljereeji non. Gooto waata anndude ko goɗɗo miiji, si wonaa annduɗo gunndooji o. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, laysu bi shay'in. Fa qaalu, ɓe wi'i kamɓe lanndiiɓe, ya Rasulallah, fa innahum, tabiti kamɓe ndureeɓe ɓen, yuhaddithuna, hiɓe yewta, bi shay'i, huunde, yakunu, nden laato, haqqan, goonga. Hiɓe yewta huunde kenen nden ɗon laato goonga. Naam, yahooɓe ndaaro ɓen. Yahooɓe ka ɓe innata waliyatu ko hiitoto e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Huunde kaari waɗay, huunde kaari waɗi nokkel kaari, huunde kaari waɗay nokkel kaari, e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Naam, ɓe inni, fa innahum yuhaddithuna bi shay'i yakunu haqqan. Fa qala annabiyyu, annabaajo on maaki, sallallahu alayhi wa sallam, tilkal kalimatu, ngol ɗon konngol, minal haqqi, immorde e goonga on. Ko honno ngol ɗon heɓori, honno ɗum ɗon laatori? Hollaa ɗum ɗon ko ɓe wowli woo ko goonga, ɓay ngol ɗon konngol wonii goonga. Ngol ɗon konngol immorde e goonga on, yakhtafuha, hino wippaade ngol, hino jilaade ngol, ash-shaytaanu, seytaane o. Fa yuqarqiruhu, o ara o menemenennoo ngol, bi maanaa o wowla ngol, bi udhunay, e noppi ɗiɗi, waliyyihi, giɗo makko on, ɗum woni ka yimɓe. Ka qarqarati, wano menemenennagol, addajajati, gertogal ngal. Fa yakhlituna, ɓe jillindira, fiha, e ngol ɗon konngol, bi akthara, ko ɓuri ɗuuɗude, min mi'ati kidbatin, aw min mi'ati kadbatin, e diini penaale 100. Ɓe jilla e ngol ɗon konngol goongawol gootol, ɓe ɓeydita e maggol ko ɓuri penaale 100. Ko ɓuri penaale 100. Ko on ɗon hadiise janngoyten ka Usulul Iman, accanen mo ɓanngingol yeru wo ko newi e on ɗon darsu. Hadiise on non hiɗa anndi mo. Qala rahimahullah, baabu damal al ma'arid. Ko wiyetee kon ma'arid, hanaa takkagol haala. Takkagol haala, maa ɗum yewtugol haala taw ka no mari ɓuri ma'ana gooto. Yewtugol haala taw ka no mari ɓuri ma'ana gooto, maa wowlugol konngol tawngol no mari ɓuri ma'ana gooto. Ko ɓuri heewde kon, kono tawa ma'ana mo heɗitiiɗo on faamata on, wonaa on ɗon ma'ana yewtuɗo on faandi. Wonaa on ɗon ma'ana yewtuɗo on faandi. Bi maana sellugol, anndingol sellugol muuɗum e yoga e alhaali. No selli waɗugol ma'arid, hiɓe inna tawriya, ɓe inna ma'arid, no selli gollitirgol ɗum e yoga e alhaaliiji, en jantike sifa ɗum ɓaawo ga ko ɓooyaali. Waɗugol non neɗɗanke on jikku makko, kanko kala ko o wowli ko sifa non o wowlirta, ɗum ɗon sella. Ɗum ɗon sella, waɗay haa neɗɗo on o sikkitee. Ko waɗi non sella gollitirgol si wonaa si haaju lanndike. Qala rahimahullah, haddathana, yewti men Adama, qala haddathana Shu'ba an Thabit al-Bunani, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal, kana laatino Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi masirin lahu, Ɓe laatino e wayaasi maɓɓe, e yaadu maɓɓe. Fa hada, ŋormi, alhaadi, ŋormotooɗo on, maa soggi gelooɗi ɗin soggoowo on. Fa qaala annabiyyu, annabaajo on maaki, sallallahu alayhi wa sallam, urfuq, newo, ya Anjasatu, newo, ya Anjasatu, ko an yo jammaaɗo ndee ɗoo jammoore, wayhaka, bone maaɗa, newano, maa newo bil qawarir. Ha? Newo bil qawarir. Kono wiyetee qawarir? Qawarira min fiddatin. Faandaare nden ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko faandi ko sonnaaɓe ɓe. Ɓe golliri kalima qawarir, tawi ko ɓe faandi ko sonnaaɓe ɓe. Qawarir ko ɓuri hasaade ko maana kalima mum asli on ko fii wiitir, gilaaje e ko nandi. Kono noon nde wonnoo sonnaajo ko lo'uɗum, o tiiɗiraa wano gorko. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nanndindini mo bil qawarir. Ɓe maaki, "Rifqan, rifqan ya Anjasa, wayhaka bil qawarir." Nde o tindini sellugol gollitirgol ma'arid si haaju landike. Anjasa ko paykun Nelaaɗo no sallallahu alaihi wasallam, no inna ko Habasa o iwi. Nde Nelaaɗo hino waya sayno kanko soggayno gelooɗi ɗin ka sonnaaɓe ɓe woni ɗon. Jooni non huda ko haalaaji ŋormagol, no woodi no ɓe wowlirta kamɓe soggayɓe gelooɗi ɗin haalaaji, ɗum ɗon hawjina gelooɗi ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam non, ɓay woni o nangi ŋormagol wowla ɗin ɗon haalaaji ka soggugol gelooɗi ɗin, tawi le ko sonnaaɓe ɓen, ko gelooɗi tawɗi ɗin ko sonnaaɓe ɓen woni e dow mum. Ndi ko hawdaje ɓe waɗayno, ɓe waɗayno ko way wano togohoy e hoore gelooɗi ɗin, sonnaaɓe ɓen naata e muɗum. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi Anjasa ɗuɗɗingol ko wiyetee kon ŋormagol makko ngol e fee soggugol gelooɗi ɗi. Amma fii wota sonnaaɓe ɓen fitinor haala makko kan, sonnaajo ko lo'uɗum e cenɗe ɗen, ko heewi e cenɗe ɗen, maa ɗum wota gelooɗi ɗin hawju hawjugol tiiɗungol, lorrayngol sonnaaɓe ɓen, nde wonnoo ɓe tiiɗiraa wano worɓe ɓen. Waɗay haa ɓe yana, maa ko nandi hen. قال رحمه الله: حدثنا الحسن بن عمر قال: حدثنا معتمر قال أبي: حدثنا ابن عمر رضي الله عنهما عن عمر، فيما أرى، e ko mi yi'i kon, شك أبي, ben an sikkiti, hara ko Umar, kaa ko Ibnu Umar. أنه, kanko, قال, o wi'i, حسب, yonii, امرئ, neɗɗanke, من الكذب, immorde e fenaande, أن يحدث, nde o yewta, بكل ما سمع, kala ko o nani. No yoni neɗɗanke fenaande, no yoni nde neɗɗanke konte fenoowo, nde neɗɗanke wona fenoowo, no yonani mo fenaande nde o yewta kala ko o nani. O yewta kala ko o nani. Ɗum no yoni nde neɗɗanke wona fenoowo, no yonani neɗɗanke fenaande. Ko waɗi non, wonaa kala ko nanuɗaa kon selli. Wonaa kala ko nanuɗaa kon selli. Idan, si neɗɗanke wonii fillitotooɗo kala ko nani, ɗum ɗon yonii waɗugol mo fenoowo. Tentii fewndo nguu samaanu men hannde. Fillitagol ko woni feƴƴude, ko wowlaa e Facebook, ko wowlaa e radio, ko wowlaa e télévision, ko wonaa wowleede ka tarawuuje, fii laamuuji, fii ɗum ɗo e fii ɗum ɗo e fii ɗum ɗo. Ɗum ɗo woni gaynu ɗum perdinde jamaa on, wal iyaadu billah. Hannde janngoowo heɓataa no janngira, golloowo heɓataa no gollira, mo tewtike ɗum ɗon kan, go'o o perday, o perday ka o heɓayno, ka o gañotono. Ɗiɗi, o rondoto dolle bakkatu tawɗe ko Allaahu tun anndi ɓer majje. Tawɗe ko Allaahu tun anndi ɓer majje. Naam, Qur'aana kan ko wi'uno en, "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Fatabayyanu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓanginani en no tawa e ko lislaam, ko tawata hino añana en, qila wa qal. Qila wa qal, wa kasrati su'al. Ɗum no tawa e ko tawata hino añana neɗɗanke julɗo. Hannde non, ko mo Allaahu hiwi o, si wonaa ɗum jamaa on ko gaynuɓe mutude e muɗum. Hannde wonaa janngo, wonaa mo janngata. Naa wonɗo janngude, naa mo alaa janngude. Naam. Tawi non ko reenagol e ɗii piiji ko moolana. Yonanii neɗɗanke on fenaande nde o yewta kala ko o nani. قال: وفيما أرى قال: قال عمر: أما في المعاريض، أما faamu في المعاريض, no e ko wiyetee kon معاريض، ما يكفي المسلم, kon ko hino yonana julɗo on, من الكذب, immorde e fenaande nden, bi maanaa dandugol mo fenaande. Oo ɗoo معاريض, en janngii ɗum ɓaawo gaa, ko مندوحة عن الكذب. Ɗum ɗon ko yolnde nde neɗɗo on no rewa e muuɗum yalta, hara o yanaali e fenaande. Kono wondude e daabitu muuɗum on, wondude e sartiiji muuɗum ɗin, e dawaabituuji mun ɗin, tawa neɗɗo on ɗuɗɗinoraali ɗum, tawa kadi ko ka haaju lanndii woni ko o gollitiri ɗum. قال رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن مطرف بن عبد الله بن الشخير قال, oo ɗoo wi'i: صحبت, mi wondinino عمران بن حصين إلى البصرة, haa e ndee ɗoo nokkuure, رضي الله عنه, فما أتى علينا, araali e amen, يوم, ñallal, إلا, si wonaa, أنشدنا, o yimanii men, فيه, e ngal ɗon ñallal, الشعر, gimɗi ɗi, en janngiino hadiise on ɓaawo ga, وقال, o maaki kanko Imraan bun Husayn رضي الله عنه: إن في معاريض, no e ko wiyetee kon معاريض, إن في معاريض الكلام, hino e ko wiyetee kon معاريض yewtere, لمندوحة, yolnde, nde hino danda neɗɗanke on, عن الكذب, yanugol e fenaande. Janngiino hadiise on ɓaawo ga, ɗum ɗon tindini e dagagol gimɗi hakindiiɗi wondude e sartiiji muuɗum ɗi jantiɗen ɓaawo ga ɗin, hikkindirino ɗo dame ɗuuɗuɗe fii ko wiyetee kon الشعر. Ɗimmun ɗum tindini wonde معاريض, maanaa yewtugol yewtere tawnde hino mofti maanaaji sertuɗi, ɗum ɗon no wona ko hino danda neɗɗanke on yanugol e fenaande. Si tawi ko maa o wowla, wowlugol makko ɗum ɗon no yona ko dandi mo fenaande. O faandoo kanko huunde moƴƴere nden, wanno misal muuɗum, karamokooɓe ɓen ka wi'i wano Annabi Ibrahima عليه الصلاة والسلام, e woɓɓe goo no inni, ɓay lanɗo on nelanii ɓeyngu makko, o wi'i ɓeyngu makko, si lanɗo on lanndike ma ko a honɗun an, wi'u mo ko a banndiraawo an. Wi'u mo ko a banndiraawo an. Banndiraawo no mari ko maanaaji jelu mari. No wona banndiraawo maa ka diina. Masalan, kala sonnaajo julɗo, ko honɗun maaɗa ka diina? Ko o banndiraawo maa ka, wannan إنما المؤمنون إخوة. Kono ko heewi kon, si goɗɗo inni o ko banndiraawo an, wonaa ɗo yewteede on, kon nu yaawata faamude, kon nu yaawata arde ka hakkil makko. Ko wonde ko oo ɗoo ko banndiraawo an ka dambe. Oo ɗoo ko banndiraawo an ka dambe. Kono iwi wonde si tawi ko julɗo ko banndiraawo maa ka diina? Iwaali wonde ko banndiraawo maa ka diina. Idan ka o inni ɗon, si o lanndike ma ko en honɗun, innu mo ko a banndiraawo an. Ko honɗun? O yani e fenaande? Laa, o yanaali e fenaande. Ko goonga. Kono ko o faandii kon, wonaa ɗum wonaa ɗo yewteede on faamata kañum. Kono alaa kulli haali, yewtere nde o faandii nden, hinde e pilaasi maye. Naam. قال رحمه الله: باب, damal, إفشاء السر, fii saakitugol gunndoo o. Fii saakitugol gunndoo o. Eɗen anndi ko wiyetee gunndoo. Goɗɗo o yewtiima gunndoo. Ko mi yewtiima ɗum ɗo, kono mi faalaaka yo gooto anndu si wonaa enen. O yehi o diisike ma fii alhaali makko gunndooyankeejo hakkunde makko e ɓeynguure makko maa ko nanndi hen. Hay Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ɓe maaki wonde si goɗɗo no yewtude ma yewtere, himo yeƴƴitorde nano e ñaamo, anndu ko o yewtu maa ɗon kon ko honɗun? Anndu ko gunndoo non. Ka yeetoy ɗum goɗɗo. Maa himo yewtude, goɗɗo arii tun o fanki, himo yewtude ma fii huunde, goɗɗo arii tun o fanki, anndu o faalaaka yo goɗɗo goo faamu nden ɗon huunde si wonaa an. Idan wonii gunndoo. Saakugol gunndoo ko huunde nde haananaa neɗɗanke julɗo. Saakugol gunndoo ko huunde nde dagaaki. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني موسى بن علي عن أبيه عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال، Amru bun al-Aasi o maaki: عجبت, mi haawike, miɗo ŋalɗi, من الرجل, immorde e on gorko, يفر, tawɗo no dogude, من القدر, immorde e kodduriyee on, وهو, tawi le kanko, مواقعه, ko o yanayɗo e kodduriyee on. Miɗo ŋalɗi fii neɗɗanke tawɗo no doga kodduriyee on e hoore le ko o yanoowo e kodduriyee mo o hoddiranaa on. Ɗum ɗoo non riiwaa jogitagol sabaabe. Ɗum ɗoo hollaa wonde neɗɗanke wonaa yo jogito sabaabe dagiiɗo. Ɗoo ko tindini, go'o ko tabintingol kodduriyee, ɗiɗi anndingol wonde neɗɗanke daɗataa huunde hoddiranaa mo nde, huunde ko hoddiranaa ko. Wano anndirɗon hadiisi Ibnu Mas'udi on, "Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka." E hadiisi Ibnu Abbas on, "Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka." Hadiisi Ibnu Mas'udi on holli fii winndegol kala ko heɓata neɗɗanke on e ko heɓata kon, nde o heɓi balɗe 120 ka teege yumma makko. Idan, neɗɗanke waawataa daɗugol kodduriyee, kono ɗum ɗoo kadi riiwaa jogitagol sababuuji dagiiɗi ɗin. Riiwaa jogitagol sababuuji dagiiɗi ɗin. Na yon tigi hawtindir piiji ɗi hawtondiraa ɗin. Ɗum ko go'o. Anaa ko fii yoga e toɓɓe sahaabaajo on maaki ɗoo. Toɓɓe kadi mawnuɗe. Go'o, miijagol dogay kodduriyee, ele laawotaako kodduriyee. Ɗiɗi, wa yara, tawa neɗɗanke on no yi'ude, e tawde kadi neɗɗanke on no yi'ude alqadata lojol ngol. Lojol. Ɗe anndi ko wiyetee lojol ka? Tuukun, fanɗukun. Ko heewi kon, mo yi'ataa moƴƴa yi'ataa lojol. Waawataa ittande goɗɗo lojol. Ka no waawi ittande goɗɗo lojol? Laa budda tawa neɗɗanke on ko seeɓuɗo yiitere. Na sifa enen waɗayɓe lineeti ɓe. Enen waawataa ittande goɗɗo lojol. Kono tawa neɗɗanke on no yi'ude lojol fi ayni akhihi, e nder yiitere siɗɗo mum on, wa yada'u, himo accude aljiz'a, jullere tamaro nden, fi aynayhi, e nder gite makko ɗe. Jullere leggal. Ɗum no metti yiide? Jullere leggal. Binndere leggal. Ɗum kala hay si tawi tun Allah dandi on tigi wonugol bumo fes, ɗum ɗo wonaa ko metti yiide. Ka, kono lojol ko huunde mettuɗum yi'ude. Jooni non neɗɗo tawa himo yi'a lojol e nder yiitere siɗɗo makko on, himo acci jullere leggal nden ka nder yiitere makko, o alaa nde yi'ude. Faandaare nden ɗo'o ko wiɗɗitagol ellahoy yimɓe, ellahoy tosokoy, anndoray koy karahan, tawa kañum no wondi e ellaaji feeñuɗi, no yejjiti fii majji. Haa goɗɗo naata ɗo jooni, gasa goɗɗo naata ɗo jooni, tawi mo anndi sunna on, o anniyaaki de yeɓugol sunna on, o naata ɗo tun o jooɗo, hakke ko hawji, o sikka o yejjitino waɗugol rak'atay, tahiyatul masjid, o naata tun o jooɗo, min tawa mi juulaali subaka. Mi nanga sondagol ɗimma hoɗo o annda sunna. O juulaali tahiyatul masjid. Naari o naati o jooɗike. O juulaali tahiyatul masjid. Tawa non ka min kam wonɗo wolde ɗum mi juulaali subaka. Yeebugol subaka on, anngal juulugol subaka, e anngal juulugol tahiyatul masjid, ko honɗum e mum ɓuri, ko honɗum e mum woni, ko honɗum e mum ɓuri mawnude? Ko anngal juulugol subaka. E tan wiɗɗita ɗe. Kadi neɗɗanke wattana hilla. Allah inni, "Wala tajassasu." Wala tajassasu. Hay gooto e moyɗen ittaaka aynugol oya. Na'am. Holla non si a yii ɗimmo ma no falja, wona ya falju tun. "Man ra'a munkaran falyughayyirhu." Mo yi'i ko munkar, yo sansu. Kono karamoko ɓen inni ko yo sansir ko añaa kon no moƴƴiri. O yamira ko moƴƴi kon no moƴƴiri. Na wi'ugol tun mi haɗi ko añaa, mi yamiri ko moƴƴi. Laa, laa budda on tigi yamirira no moƴƴiri. Ko moƴƴi si yamiriraama no moƴƴiraa, haray ko ko boni. Laa budda moƴƴere nden yamiriree no moƴƴiri, bone on haɗiree no moƴƴiri. Amma wiɗɗitagol alhaaliiji yimɓe ɓen no sewiri, laa, gooto e meɗen fawaaka ɗum, wonaa enen woni winndooɓe ɓen. Naa enen ayninaa yo winndu golleeji meɗen ɗin. Tan neɗɗanke no tawa e malal neɗɗanke soholirgol makko ayibaaji makko ɗin, ellaaji makko ɗin, fii yo moƴƴintin ɗi. Ko ɗum karamokooɓe wi, si tawino julɓe ɓen, mo kala maaporiino ella mum on, hanno ellaaji julɓe ɓen ɗuytinoke. Kono tawde neɗɗanke, o wiƴƴitoto on, o yi'ay ellahoy yimɓe ɓen, ellahoy tosokoy koy, tawa mo wondi e ellaaji njani, ɗi o tertodi e hoore makko, ɗum ɗo ko huunde hawniinde. Ko ɗum sahaabaajo on maaki, ɗum ɗo no tawa e ko ŋalɗini mo. Wan noon tawaaka e ko tindini moƴƴugol, tawaaka e ko tindini hakkil, tawaaka e ko tindini kulol Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan ko ɗum waɗi o maaki, "Wa yara al-qadata fi ayni akhihi wa yada'u al-jiz'a fi aynihi." Wa yukhriju, tawa kadi himo yaltinde ad-daghna, konnaagu ngun, ngañaneendi ndin, min nafsi akhihi, immorde e nder wonkii siɗɗo makko on, wa yada'u, himo accude ad-daghna, konnaagu ngun, fi nafsihi, e nder wonkii makko ki. Honno ɗum wonirta? Ɗum ɗo ko tentini enen ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen. Kay aɗe wo hiɗen waajo, hein? Wota on añan yimɓe, ngañaneendi no harmi, ngañaneendi ñaamay moƴƴereeji, wano yiite ñaamirta huɗo e haako. Tikkinay Allah, ko ni, ko ni, ko ni waajo yimɓe ɓen. Waɗa haa yimɓe ɓen accita ko boni, waɗa haa yimɓe ɓen accita ngañaneendi, accita konnaagu, kono tawa kañum konnaagu e ngayngu ko ɗum heewi ɓernde muɗum nden. No añi yimɓe ɓen, no yamirde yimɓe ɓen, wota ɓe añu yimɓe ɓen. Ɗum ɗo kadi ko huunde hawniinde. Ko huunde hawniinde. Ko waɗi noon ka sansugol, neɗɗanke on ko hoore mum haani fuɗɗorde. Ko hoore makko on tigi haani fuɗɗorde. Mi fuɗɗora hoore an. Mi yamira hoore an. Mi haɗa hoore an. On saa'i noon mi hikka ɗon hikkiiɓe ɗon ɓen. Kono amma waajagol yimɓe ɓen, ɗum ɗo ko fewti ko enen wonɓe janngude ɓen. Enen fembuɓe hoore men ko en janngooɓe. An noon ko feŋangol hoore mum galonji. An haray on tigi o reeno e muɗum ko moolana. Sahaabaajo on o wi'i, "Miɗo ŋalɗi nde neɗɗanke itta konnaagu e wonkiiji yimɓe ɓen, o acca konnaagu ngun e nder wonkii makko kin kanko." Himo anndi himo mari ɓe o añi, himo mari ɓe o konni, himo mari ɓe o añani, lannata. Bal ko ɓuri jaalaade kon tawa himo añani yimɓe ɓen fof. Himo haɗude yimɓe ɓen nde ɓe wona añanɓe. Himo yamirde yimɓe ɓen yo ɓe yiɗan siɓɓe maɓɓe ɓen ko ɓe yiɗani kon hoore maɓɓe. Ɗum ɗo kadi ko huunde hawniinde. Ɗum ɗo kadi ko huunde ŋalɗinde. Nde neɗɗanke haani dartodude e wonkii mum kin haa o etoo o ñawna nde ɗo huunde. Na'am. Kanko sahaabaajo on o maaki, "Wa ma wada'tu, mi wallinaali, sirri, gunndoo an on, inda ahadin, ka hay gooto, fa lumtuhu, felmoomi, ala ifsha'ihi, e dow saakugol gunndoo on." Ndaaren kamɓe ko honno ɓe wa'unoo. O wi'i, "Mi yeetotaako goɗɗo goo gunndoo an on. On ɗon saaka on gunndoo, mi fela mo e ko o saaki kon gunndoo on." Fii honɗum? "Wa kayfa alumuhu?" O maaki, "Ko honno mi felirta mo? Wa qad, ko pellet, diqtu bihi, mi faaɗinirii, maa mi faaɗinii e gunndoo on, zar'an, ɓernde an nden." Maanaa, min mi waawaali marde gunndoo an on. Ko an non, so a yeetike goɗɗo gunndoo maa on, ɗum holli honɗum? Hein? An tigi a waawaali, an tigi o ɓitti e ma. A ɓittodii e makko. Haa tawi ko maa yeetoɗaa mo goɗɗo. Hein? Won wo non ko waɗi haa yeetiɗaa mo. Hein? Jooni non si on ɗon kadi wowlanoyi goɗɗo. O wi'i, "Maadaama min mi waawaali marde gunndoo an on, haa mi wowlanii mo oo ɗoo, on ɗon si wowlanii mo goɗɗo goo, mi felataa mo." Han non men fof men woni saakuɓe gunndoo. Ɗum ɗoo non hollaa honɗum? Hollaa sellugol saakugol gunndoo. Na saakugol gunndoo ko huunde bonde, ko huunde nde dagaaki. Si goɗɗo yeetike ma gunndoo inni wota saaku mo, wota saaku mo. Saakugol gunndoo on ko harmuɗum. Ko huunde nde dagaaki. O ɓangin alhaali makko on. E kadi, so a dartirii senngo goo, a taway on tigi hakindinay felgol ngol. Hay fii saakuɗo on koko harmi waɗi, kono hakindii felgol ngol. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki gunndoo si feƴƴii ɗiɗooɓe ɓen. Si tawi tun o feƴƴii ɗiɗooɓe ɓen, haray wonaa gunndoo hannde kadi. Ɗiɗooɓe ɓen non wonaa an e mo yeetiɗaa on, bal ɗiɗooɓe ɓen ko o faandii ko toni ɗin ɗiɗi. Ka o yalti toni ɗin ɗiɗi wo. Juhaa kadi ka o yalta e toni ɗiɗi mo o yeetaa on. Ɗum ɗoo fow deftere nden ko fii neediiji, anndi ɗum ɗoo fow ko piiji. Anndi si felindirgol ngol hakindike, hawreeji ɗin e gacceeji ɗin hakindoto. Naa wonde ɗum ɗoo ko hukumu mum on no ñaawoore nden, si tawi goɗɗo fensitii gunndoo maa, ta fel mo la. A jogii goonga felgol. Kono felgol maaɗa mo, kenen ɗum adda ɓeydude saakutude gunndoo. Kenen ɗum ɓeyda addude bonnugol. Taa sa fankuno, annditaa an kadi waɗaa ko oo ɗoo waɗi kon, kontiraa no oo ɗoo kontiri ɗoo ni, maadaama an tigi a waawaali mo marde, ko ko haɗi waawa mo marde kon, ko ɗum haɗi waɗaa kadi waawa mo marde. No gasa hakindo. Hawre nden hakindo. Si wonaa ɗum tun, hawre nden nde yaajay. An non, so a yeetike goɗɗo goo kaari saaki gunndoo an on, haala kan fuɗɗike yaajude. Idan haray ɗum ɗoo fow ko fii alhaaliiji ɗin no ɗuytora. Anndi Islaamu on kañum no tawaa e maqaasidu sari'a on, ittugol bone on, maa ɗum fanɗingol mo. No tawaa ko wiyetee ko maqaasidu sari'a. Amma ittugol bone on fes, wona rampilaasi makko moƴƴere, maa ɗum hay tawi bone on iwataa few, o ɗuytoo. Tan haray ɗen tori subhanahu wa ta'ala yo faamin en faameeji selluɗi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Imamu rahimahullah ɓe maaki, babu qawlillahi ta'ala, hatta iza fuzzi'a an qulubihim, qalu madha qala rabbukum, qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Oɗo hadis, oɗo tarjama, hiɗon anndi fii makko, kanko Shaykhu on, rahimahullahu, adduno oɗo tarjama ka Kitaabu Tawhid. Ka Kitaabu Tawhid, ɗum ɗo ko tabintingol tawhiidi e bonnutugol sirku. Karamokooɓe ɓen wi'i, aayeeje ɗiɗi arɗe ɗen atto oɗo aaya, maa aaya arɗo on atto oɗo aaya. E mo hawtindiri ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, o taway Allahu tabaraka wa ta'ala no bonniti, o ɓuri, sabu ɗee ɗoo aayeeje, o ɓuriri ɗe ko wiyetee kon sirku on, o ɓuri leggal sirku ngal, wondude e ɗaɗi maggal on. O ɓuri leggal sirku ngal, o ɓuridi ngal e ɗaɗi maggal on. Bi maana sirku maraaka heddi, sirku maraaka heddo. Naam. Hatta idha fuzzi'a, haa si tawi kulol ngol ittaama, an qulubihim, gaanin ɓerɗe maɓɓe ɗen, qaalu, ɓe wi'a, madha qala rabbukum, ko honɗun jeyɗo on on wi'i? Qaalu, ɓe wi'a, al-haqqa, ko goonga on, wa huwa al-aliyyu, kanko woni toowuɗo on, al-kabiru, mawnuɗo o. On ɓe ɗo wi'a fuzzi'a an qulubihim. Ɗen anndi soggoodi aayeeje ɗen ko ari ko malaa'ikaaɓe ɓe. Kono o jantanto en e hadiise on. Qala rahimahullah an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qal, Ibnu Abbas maaki, haddathani, yewti lan rajulun, gorko, min ashabi nabi, immorde e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, min al ansar, immorde e taakamɓe Madina ɓe. Maadaama Ibnu Abbas ko wi'i ko gorko yewti mo, hay fii innde makko nden o wowlaali, o wowlaali innde makko nden, ɗum ɗo lorrataa e hadiise on. Ko an non, as-sahaba kulluhum udul, sahaaba ɓen ɓe foppet maɓɓe ko nunɗuɓe. Ɗum ɗo woni aqida ahlus sunnati wal jamaa o. Majjegol sahaabaajo on e hadiise on, maadaama anndaama ko sahaabaajo, ɗum ɗon lorrataa huunde e hadiise on. Amma si tawino ko tanaa sahaabaajo on, hanno wi'a, wonii ɗo majhul, amma majhulul ayni ma majhulul haal, ɗum ɗon no adda lo'ere e hadiise o. Ko ɗum waɗi karamokooɓe hadiise ɓen ɓe toppitoto moƴƴa, ɓe ɗaɓɓita on ɗon neɗɗo tawɗo ko majhul, foti ko majhulul ayni ma ko majhulul haal, ɓe ɗaɓɓitay mo haa ɓe annda ko hombo. Si tawi ko neɗɗo on woni anndaaka, ɓe ɗaɓɓitay mo haa ɓe annda ko hombo. Si tawi ko alhaali makko o woni anndaaka, ɓe ɗaɓɓitay alhaali on haa ɓe faama alhaali makko. Ɗum ɗo woni golle karamoko mustalah al hadis ɓe. Naam. On ɗon wi'i annahum, tabiti kamɓe sahaaba ɓen, baynama ɗon e ɗon ma saa'i goo hum tawi kamɓe julusun ko ɓe jooɗiiɓe, laylatan e jemmaare, ma'a rasulillahi wondude e Nelaaɗo Allahu on sallallahu alaihi wasallam, id fewndo ka ɓe jooɗii ɗon rumiya werla bi najmin hoodere. Hoodere werla, fastanaara nde jalbi. Nde jalbi, hiɗen anndi sifa ɗum no waɗa kenen. Kenen tawi ɗa jooɗii jemma ka yaasi. Yi'a tun hoodere no yaha. Hoodere no yaha. Naam, ko ɓuri heewde ko yimɓe ɓen wowla goɗɗum ngo. Menen telen ka amen to, si ɗum waɗi ɓe inna ko jowlol ñande. Ko nandi hen. Haala jaahil. Idan, werla hoodere fastanaara nde jalbi. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, ma kuntum, ko honɗum woni ko laatinoɗon, taquluuna, hiɗon wi'ude, iza rumiya, si werlaama, bi misli haadha, yeru ɗum ɗo. Maanaa ka fewndo jaahiliya, attol Islaam, so on yi'iino sifa ɗum ɗo, ko honɗum laatinoɗon hiɗon wi'a? Qaalu, sahaaba en wi'i, kunna, men laatino, naqulu, meɗen wi'a, wulidal laylata, jibinaama hannde, azimun, mawnuɗo. Aw maa ɗulle, maata, maayi, azimun, mawnuɗo. Kamɓe ko ɗum ɗo wonnoo hoolaare maɓɓe nden ka fewndo jaahiliya. Na wi'ugol ko jowlol ñanne. Enen kan non, ko honto ɗum ɗon iwri en anndaa. En anndi ɗo wonaa e Lislaam ɗum ɗon ɓuri. Hinaa e kadi e ganndal ɗum ɗon ɓuri. Naam, kamɓe ɓe laatino ɓe wi'ayno, si tawii wonii ɓe yi'ii sifa nden hoodere no yaha, ɓe inna ko gootel e piiji ɗiɗi waɗi. Amma mawɗo jibinaama hannde, ana amma laamotooɗo, maa koohoojo, e ko nanndi hen. Maa ɗum mawɗo maayii hannde. Min anndaa tun ko honto o maayiri. Ɗum ɗo wonno hoolaare maɓɓe nden ka fewndo jaahiliya. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, innaha, tabitii ɗee koode, lam turma, ɗe werletaake, li mawti ahadin, fii maygol goɗɗo, wala li hayatihi, wonaa fii wuurugol makko. Naa fii jibinagol goɗɗo maa maygol goɗɗo ɗee koode werlortee. Haaju ɗee koode alaa e ɗum. Haaju Allah tabaraka wa taala alaa e ɗum. Si goɗɗo ko mawɗo, ko o mawɗo e makko maa yimɓe makko ɓen, kono amma ka Allah tabaraka wa taala, naa ka Allahu tabaraka wa taala. Si wonaa mo Allahu teddini o, ɗum woni gomɗinɗo o. Walakin, kono jooni non, ko fii honɗum waɗi si ɗee no werlee? Walakin, kono, Rabbana, Allahu jeyɗo en on, azza wa jall, ida qada, si o ñaawi, amran, fiyaake, si o ñaawi fiyaake, bi maana kodduruyee, o hoddirii huunde waɗay, o wowlii kadi, o wowlanii malaa'ikaaɓe ɓen, o wowlanii malaa'ikaaɓe ɓen, sabbahat, subbin hino to hamalatul arsh, rondiiɓe arshi ki. Rondiiɓe arshi kin ɓe subbin hino to. Wan non haala Allahu kan ko haala mawnuka. Haala mawnuka. Ko ɗum waɗi malaa'ikaaɓe ɓen ɓe waawataa ronditaade nanugol haala kan. Si o wowlii tun, ɓe fow maɓɓe ɓe faɗɗete. Hakke mawnugol haala makko kan, kanko Allahu tabaraka wa taala. Bal kammuuli ɗin waawataa ronditaade ɗum. Si Allahu wowlii, kammuuli ɗin ɗi fow ɗi yeƴoto, ɗi dimboto. Hakke mawnugol haala Allahu kan tabaraka wa taala. Ɗum ɗo tindini, deftere nden ko Usulul Iman, tindini honɗum mawnugol Allahu tabaraka wa taala, tindini Allahu tabaraka wa taala himo wowla. Si tawi malaa'ikaaɓe ɓen e mawnude, malaa'ikaaɓe ɓen e tiiɗude, en janngoyay damal yeeso gaa fii malaa'ikaaɓe ɓe. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Allahu duŋanike ɓe yi'ugol malaa'ikaajo e malaa'ikaaɓe rondiiɓe arsi kin, tawi hakkunde balawal malaa'ikaajo on e nowru makko ndun ka fuɗi ɗon, sonndu wiiray dumunne embere duuɓi 700. Embere duuɓi 700 wiirugol sonndu hakkunde balawal malaa'ikaajo on e ka nowru makko ndun fuɗi ɗon. En janngoyay hadiisi on yeeso. Jooni non e ɗum ɗon fow, e mawnugol maɓɓe ngol fow, e tiiɗugol maɓɓe ngol fow, ɓe waawataa ronditaade nanugol hito Allaahu kon tabaaraka wa ta'ala. Idan, ɗum ɗo anndiniima Allah wonde Allaahu ko o hulɓiniiɗo, Allaahu ko o mawnuɗo, tabaaraka wa ta'ala. Na'am. Hatta yusabbiha, haa subbinhino, maa subbinhina ahlu samaa'i, yimɓe kammu ngu, alladhina, ɓen, yalunahum, hikkiiɓe e rondiiɓe arsi ki. Rondiiɓe arsi kin, ko malaa'ikaaɓe nayo rondii e arsi kin. Si darngal ngal darike, Allaahu ɓeydita e ɓen ɗon malaa'ikaaɓe nayo goo kadi. Ko ɗum waɗi o inni, "Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, yawma idhin." Kono amma fewndo ɗo, no inna ko malaa'ikaaɓe nayo woni ko rondii e arsi kin. Arsi kin non kanki ɓuri mawnude e tagooreeji Allaahu ɗin tabaaraka wa ta'ala. Hiki wa'ani e tagoore hedditiinde nden wano ñiwre. Hiki suddi denndanangal tagoore hedditiinde nde. Allaahu tabaaraka wa ta'ala himo ka dow arsi makko. Wonugol e toowugol e fotugol ngol o hanndi e muuɗum. Na'am. Subbinhino yimɓe kammuuli ɗin hikkiiɓe e maɓɓe kamɓe malaa'ikaaɓe rondiiɓe arsi ki. Hatta yablugha tasbihu, haa subbinhinaali ɗin hewta ahla samaa'i ad-dunya, yimɓe kammu hikkiingu ngun ka aduna ɗo. Fa yaqulu, wi'a alladhina, ɓen, yaluna, hikkiiɓe, hamalatal arsi, e rondiiɓe arsi kin, "Maadha qaala rabbukum?" Ko honɗum Alla jeyɗo on on wi'i? Fa yukhbirunahum. Malaa'ikaaɓe rondiiɓe arsi kin humpita ɓe. Humpita malaa'ikaaɓe wontirɓe ley ɓen e kammuuli leyji ɗin, "Maadha qaala?" Huunde ko Allaahu wi'i kon. Fa yukhbiru, humpita ahlu samaawaati, yimɓe kammuuli ɗin, ba'duhum, yoga maɓɓe, ba'dan, ɓeya. Yimɓe kammu jeeɗiɗaɓu ngun humpita yimɓe kammu jeegaɓu ngun. Yimɓe kammu jeegaɓu ngun humpita yimɓe kammu jowaɓu ngun. Yimɓe kammu jowaɓu ngun humpita yimɓe kammu nayaɓu ngun. Wa hakaza. Haa hewta kammu hikkiingu ngun ka aduna. Ko ɗum woni, hatta yablugha al-khabaru, haa hewta humpitande nden, ahla samaa'i dunya, yimɓe kammu hikkiingu ngun e aduna o. Si tawi ɓen ɗon yeetaama, fa takhtafu, ɓen ɗon no yewtindirde hakkunde maɓɓe, fa takhtafu al-jinnu, jinnawi ngi wippo, as-sam'a, nanugol ngol. Hana jinnaaji ɗin tawa hiɗi towindiri, hiɗi ƴawindiri, iwde ka leydi, hiɗi ƴawindiri haa ka kammu. Fii honɗum? Wujjugol heɗitagol ko malaa'ikaaɓe woni yewtude kon, fii argol majjina banii Aadama. Karamokooɓe wi'i hikma moolanaaɗo no ɗoo, anndinayɗo ko haa honto neɗɗanke julɗo tentii wonɗo janngude kaa ɗoo diina, haani ñoranaade, daditanoo noddangol kaa ɗoo diina. Ndaaren masiibo e nambara ko jinnaaji ɗin woni ronditaade. Tawde ɗi towindiray, ɗi ƴawindira iwde ka leydi haa hewtoya ka kammu. Hiɗi anndi le kammu ngun no reeniraa honɗum? Ƴulɓe koode. Hiɗi anndi ɗum. Hiɗi anndi si tawii tun woni ɗi heɗitike, "Inna zayyanna samaa dunya zinatan," ko honno, "wa ja'alnaha," nokku ko, "wa ja'alnaha rujuman lishayatin." "Wa ja'alnaha rujuman lishayatin." Ɗen koode ko maraaɗe fii ko fiɗiree malaa'ikaaji ɗi. Kala fiɗiree jinnaaji, seytanuuji ɗi. Kala seytanuuru ndu nden hoodere hawri e muuɗum fii maggi on ko ɗon gasata. Kono e dow ɗum ɗon fow, hiɗi ronditii on nambara ɗon fap. Fii honɗum? Fii tun bela jo'o ɗi hendoto konngol gootol, hay si hedditiiɗi ɗin fow halkike. Kono sakkitii ngi, hay si ngin kadi halkoto, kono tawa ngi yeetike njaatigi maggil e yimɓe ɓen, si ngi halko. Fii honɗum? Fii majjingol banii Aadama. Fii noddugol banii Aadama yo jokku laawi seytaane no ɓe naatira yiite. Taa non neɗɗanke kanko wi'uɗo ko julɗo, wonɗo janngude diina, wonɗo janngude Qur'aana e Sunna, hino sutii yimɓe ɓen e majjere, o memmintaa tonndu makko. O memmintaa tonndu makko fii waajagol goɗɗo, maa jannugol goɗɗo, maa noddugol goɗɗo, maa wasiyagol goɗɗo, bal tawa hay ɓeynguure makko nden himo tertori ni. Nana yimɓe ñola ɓerndeeɓe goo no inna, ngol ɗoo waajagol memminay sonko, memminay fitina, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Amma ɗaɓɓugol jawdi memmintaa sonko. Yimɓe piiray fii tumbul leydi, piira fii taabun. Sokindira fii taabun, fii tumbul leydi, fii laamu, e ko nanndi hen. Ɗum ɗon fof wonaa problème. On nambara ɗon fof wonaa ella. Ɗen sutii pinkaaje no adda, naada e leyɗe ɗen ɗe fop majje, fayda jooni ko felliri e yimɓe. Yimɓe ɓe yahay weeɓito, holla becce mum ɗen, fellela. No wakkili ɗum ɗon, kono noddangol diina Allah kan, ko ɗum ɗon woni gere o, ko ɗum ɗon nambara o. Hara wallahi al-azim, fewndo hannde, tenti yimɓe sunna ɓen. Feddeeji hedditiiɗi ɗin ɗi fof pettu majji. Heeferɓe ɓen no sutenude ɓe, fii no ɓe saakitira majjere nde ɓe woni e mum nden, fii sakkagol sunna e lo'ingol sunna. Conférence ji hannde no waɗde. Wi'aaɓe ko karamokooɓe, doktoraaɓe mooɓindiree, tawa ko noddangol laawi bonɗi e sakkagol sunna. Ko ɓuri jaalaade kon e conférence ji wonaaɗi noddeede ɗin, ko sifa ɗum woni e majji. Ɗum ɗon nde tawa ko julɓe ɓen. Tawa kadi ko sponsonnaaɓe, jonnaaɓe jawle immorde e laamuuji. Tawa yimɓe sunna ɓen no jooɗi e piirugol fii piiji fuufaafuuji. Fii piiji ɗi hikkaaki nokku goo. Mo kala no piirande hannde geɓal e innde. Bal buy no acciti da'awa, no tawti partiiji. Ɗaɓɓayɗi laamu maa ko nanndi hen. Taa seytanuuji ɗin kanji, hiɗi wakkilii weeɓitanaade oo ɗoo nambara o foppet makko, fii honɗum? Fii majjingol bani Aadam. Fii majjingol bani Aadam. Ko ɗum waɗi, qaala rahimahullah, fa yukhbirunahum madha qaal, fa yastakhbiru. Ko ɗum woni toon? Fa yastakhbiru, humpintino, humpintino, bi maana lanndo. Ahlu samawati, yimɓe kammuuli ɗin, ba'duhum ba'da, hatta yablugha al khabar ahla sama'i dunya, fa takhtafu, jilo, al jinnu, jinnaaru ndun, as-sam'a, nanugol ngol, fa yulqunahu, jinnaaji ɗin ɗi feroo ɗum ɗon, ila awliyaihim, faade ka weldiɓɓe majji ɗin ka yimɓe. Fama jaa'u bihi, huunde wo huunde ko ɗi addi, ala wajhihi, e dow yeeso mum ngon, maana tawa ko ko ɗi nani kon tigi ɗi wowli, fa huwa al haqqu, ko ɗum woni goonga on. Walakinnahum, kono kanji, yaqdhifuna, ɗi feroto, wa yaziduna, ɗi ɓeyda. No janngirɗen e hadiise on to ka Adabul Mufrad hannde, penaale jelu? Ko ɓuri penaale 100. Ɗi ɓeyda ko ɓuri penaale 100. Ɗum woni riwaaya mo jannguɗen ka Adabul Mufrad. Ko ɓuri penaale 100. Riwaaya no ari penaale 100, kono riwaaya mo jannguɗen ka Adabul Mufrad ko ɓuri penaale 100. Hadiise on, o rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i. Qala rahimahullah, wa an Nawas bun Sam'an, oɗo ɓeyda en anndi faamingol oɗo hadiise. Ko ɗiɗo hadisaaji ɗiɗo addi ɗo, wa an Nawas bun Sam'an radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu, si Allahu muuyi, an yuhiya, nde o wahayna, bil amri, yamiroore nden. Ana immorde e ko o hoddiri waɗay. Immorde e ko o hoddiri waɗay ka leydi. Takallama, o wowlay kanko Allahu bil wahyi. Wahayu o. Idan ɗum ɗo ɓeydi en jantike ɗum ɗon ɓaawo ga, ma waddi ɗin ɗon hadisaaji ɓaawo ga, tabintingol wowlugol Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu himo wowla ko o faala, no o faalira, nde o faala, mo o faala wowlande. Ɗo woni aqida ahlu sunnati wal jamaa. Takallama bil wahyi. O wowla wahayu on. Si o wowli, akhadhati samawati, nanga kammuuli ɗin, minhu, immorde e wowlugol makko ngol, rajfatun, dillande, Aw maale hara qaala ko Nelaaɗo maakuno ri'datun, yeƴande maa diwnande. Shadidatun, sattunde. Ko honɗum woni nden ɗon yeƴande e nden ɗon dillande sattunde ko heɓata kammuuli ɗin? Khawfan min Allahi azza wa jall. Ko ka hulgol Allahu tedduɗo mawɗo o. Ndo anndiniima hulɓinagol Allahu tabaraka wa ta'ala e mawnugol Allahu tabaraka wa ta'ala. To an non en anndaa tagu ngu gite men ɗen woni yandi e muuɗum, ko mawni hewti kammuuli ɗin e leyɗe ɗen. Jooni non si tawi kammuuli ɗin, si ɗi nanii hito Alla ngon, tabaraka wa ta'ala, ɗin ɗon le ko jamaad, ko ko fendi. En maraa kadi non goonga wi'ugol ko honno kammuuli ɗin nanirta ɗum. Maadaama Nelaaɗo tabintinanii en nanugol majji, en maraa goonga lanndagol ko honno ɗi nanirta. Kanko haala ka maraa hattoode. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe yondinortaa ko wiyetee kon nassu ɓen, ko ɗum waɗi si ɓe innee ahlul kalaam. Sa naatanii ɗum ko haala ka maraa hattoode. Naam. Si tawi woni si ɗi nanii ɗum, ɗi yeƴoto, ɗi diwnay ka hulgol Allahu tabaraka wa ta'ala, ko honno enen bani Aadama? Enen non jooni, no Shaykh Fawzani hafizahullahu maakiri, kammuuli ɗin ko nii woni alhaali majji on, si ɗi nanii haala Alla kan tabaraka wa ta'ala. Amma leyɗe ɗen kadi Alla inni, "Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah." Jooni non enen, henen tigi ɗen janngude haala Alla kan tabaraka wa ta'ala. Hino janngeede nanen. Ɗum no dellinde en, ɗum no memminde en, no hulɓinde en. Ko ɗum woni muskila on. Hara ko haala Alla kan sansike? La. Ella on e masiibo ngon e nambara on, ko ɓerɗe ka haala kan woni yande ɗon woni ɗe laaɓa. Ko sabu tuunugol ɓerɗe ɗe, sabu kornugol ɓerɗe ɗe, tuunirgol ɓerɗe ɗen yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala, e lunndagol Allahu tabaraka wa ta'ala. Sifa ko jannguɗen ka Adabul Mufradi kon, yonanii neɗɗo fenaande nde o yewta honɗum? Kala ko o nani. Jooni en wonii fillitotooɓe kala ko nanɗen. Ko ɓuri jaalaade e mum kon ko penaale. Bal neɗɗo si o wonii wowloowo kala ko o nani, holnaaki ka fenaande iwra e makko, o wowla ko o nanaali. O wowla ko o nanaali. Idan ɗiɗo bakkatuuji, ɗiɗo geddi, njani e tosooki, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ko ɗum ɗo woni ko suddi ɗe ɓerɗe men, waɗi si tawi en nanay haala Alla kan tabaraka wa ta'ala, taw ka kammuuli ɗi waawataa ronnditaade e nanugol ka, leyɗe ɗe waawataa ronnditaade si wonaa ɗe feccoto, diwna yeƴo, enen hiɗen nande ɗum alaa en dillinde. Alaa en memminde, hiɗen janngude, hiɗen nande no jannge, hiɗen firde, hiɗen firaneede, kono alaa en memminde. Hara hiɗen tori Allahu tabaraka wa ta'ala newende e yaafaafuye. Idan, o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Fa idha sami'a dhalika ahlu samawati," si nanii ɗum ɗon haala Alla kan yimɓe kammuuli ɗin, ɗum woni malaa'ika ɓen, sa'iqu, ɓe faɗɗe. Hakkee ko ka mawni. Tindini mawnugol wowluɗo haala ka. Aw maale, qaala, hara ko Nelaaɗo maakuno, "Kharru lillahi sujjada." Ɓe suuya wonande Allahu ko ɓe sujjuɓe. Fa yakunu, laato, awwala man yarfa'u ra'sahu, arano e on mo hino ɓanta hoore mum, maanaa ko attotoo ɓantude hoore mum nden, Jibriilu alayhi salam. Nde wonnoo ko kanko woni aminul wahyi, kanko woni hoolaaɗo wahayu o. Kanko Allahu tabaraka wa taala hooli jonni wahayu, denndanangal wahayuuji annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓe. Nazala bihi ruhul amin. Fa yukallimuhu Allahu. Allahu yewta Jibril min wahyihi, immorde e wahyu makko on, bima arada, kon ko kanko Allah o faala yewtude Jibril. Ɗon ɓeydi tabintinde, tabintini kadi wowlugol Allahu tabaraka wa taala. Haala tawka no mari hito, no mari harfeeje. Nanotooka, ko ɗum waɗi kammuuli ɗin nani, Jibriilu nani, malaa'ikaaɓe hedditiiɓe ɓen nani. Haala ka mara hito no nano? Haala ka mara harfeeje no innee haala? Waawata wi'eede haala. Idan, ko ɗum waɗi si Ahlu Sunnati wal Jamaa tabintini oo ɗoo aqiida ka defte maɓɓe, wowlugol Allahu tabaraka wa taala haala nanotooka, haala moftuka harfeeje e hito. Naam. Fa yukallimuhu Allahu min wahyihi bima arada, thumma yamurru Jibril, refti Jibrilu feƴƴira alal malaikati, e malaika ɓe joni himo yettinoyde haala kan. Kullama marra bi sama'in, tuma kala o feƴƴiri e kammu, sa'alahu, landomo malaikatuha, malaika ɓe ngun ɗon kammu, madha qala rabbuna ya Jibril? Ko honnun Allah jeyɗo on inni ko ayo Jibril? Fa yaqul, Jibrilu wi'a, qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yaquluna, ɓe wi'a, kulluhum, ɓe fo maɓɓe, mithla ma qala Jibril, yeru ko Jibrilu wi'i kon. Fa yantahi Jibril, Jibrilu hewtinoya bil wahyi, wahayu on, ila haythu amarahu Allahu azza wa jal, faade nokku ka Allahu yamiri mo ɗon, tedduɗo mawɗo on. Rawahu, filliki hadis on Ibnu Jarir, wa Ibnu Khuzaima, wa Tabarani, wa Ibnu Abi Hatim, wal lafdhu lah. Konngol ngol ɗo ko Ibnu Abi Hatim woni konngol egga e muɗum. E ɗum ɗo fof, ɗiɗo hadisaji ɗiɗi kala, ɗi hiɗi mofti ko heewi, ko ɗuuɗi, immorde e ko andinta en Allahu tabaraka wa ta'ala, e ko waɗata en ha gomɗinen Allahu ta ko gomɗinal sellungal, e andugol mawnugol Allah tabaraka wa ta'ala. Mo andi mawnugol Allahu, o gomɗinay mo, o hula mo. Andugol wonde Allahu no wowla. Wahayu makko on ko faala wahayde wo o wowlay, haala moftuka harfeje e hito, nanaka malaika ɓen, e andingol en alhaali seytanuji ɗin, e fe majjingol bani Adam. Ɗum ɗon tindini ɗen hani wattande hilla moƴƴa, wakkilo ɗen, e ɗofto ɗen ka Nelaɗo maaki ɗon, "Ballighu anni walaw aya." Ko on tigi faami kon, o eto o gollitira, o eto o nodda ɓeygure makko nden, o yanya noddugol ngol no Allahu taqinirani mo no wo. Kono alal aqal, o eto fi hoore makko, kanko e ɓeygure makko nde, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Si Allah arsikimo yanyugol ko feƴƴi ɗon, haray ko moƴƴere e hoore moƴƴere. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.